Lesdi Nigeria hautan hoore be dental lesdi America dokkowal lesɗe shawariji dow shanu ndemri hottollo wato International Cotton Advisory Committee ICAC ngam fintingo shanu ndemri hottollo be ma mottugo hottollo man ha lesdi ndin. Aniya gomnati mobgal lesdi haɗo kanjum woni omtango ummatore lesdi ndin ko hewti miliyon be ujune temere nayo babe kuuɗe hedi wakkere shanu hottollo tan ha hitande. Ha fahin nder ko famral hakkunde gomnati lesdi Nigeria be dental ICAC waddanta lesdi ndin hauti be sembiɗingo ndemri hottollo be mottuki hottollo majum. Hautade be hutinirgo garaji mottaɗi man ha sanyugo limse ngam fintingo kompaniji gaɗoji limse ha lesdi ndin. Ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shettima mo ɗum waɗi jonde man ha jawleru muɗum ha fada wato Asorok andini yaliriɓe ha jonde man dow gomnati mobgal lesdi les ardungal Bola Ahmed Tinubu wallitan shanu ndemri be filu wakkere hottollo majum. Ɓaawo gidal hakkunde komiti ngam wallitiggo ndemri hottollo nga gomnati mobgal lesdi Nigeria tiggi andiranga Nigerian Cotton Consultative Committee be tokkal ICAC ha jawleru Kashim Shettima wondo ha fada wato Asorok. Ngomnajo diwal Imo bo ardiɗo dental ngomna en suɓaɓe les jam'iya APC wato Progressive Governors Forum Chairman Mr. Hope Ozodimma andini tefoɓe kubaruji dow wakkati fintingo ndemri hottollo waɗi ha Nigeria ha o ɓesdi wi'ugo banni. So and the whole idea is to leverage on this opportunity. Aniya ha ɗo laati hutinirki be bososel ɗo ha fintinki kompaniji ha lesdi Nigeria sakkontama ɗi hottollo ngam heɓango dereke'en gancoɓe dow boale ko huwa. Ngomnajo diwal Lagos Babajide Sanwo-Olu tawama ha jonde man ha o wolwi dow saman be nafuda hottollo ha ngendam ummatore Nigeria be ma faggudu lesdi ndin fu. Let's produce what we use. Let's use what we will produce. Ngaɗen ko en naftirta, naftiren ko en ngaɗi. Fiiten ɓaawo nde kompaniji hottollo ha lesdi ɗo hokka ummatore ɗuunde kuuɗe. Bindirgol limgal holli yimɓe miliyon kombi 18 fannu man hokki kuuɗe. To en kabdi fannu man hoosi yimɓe ko miliyon jowo ha nder duuɓi tati ɗum boɗɗum. 2 years. It will take us, further away. Ha yake ardiɗo hukuma custom bo wi soyde hosugo jabruɗe ngam wallitiggo shanu ndemri hottollo on torri fannure man ha lesdi Nigeria. What I heard in the room was that one of the things that killed the textile industry. Komi faami ha jonde man soyde shiryaji boɗɗi on nattini fannu hottollo ha lesdi ɗo. Minin ha custom min ɗo tabitina waɗuki fodde bawɗe amin ngam fintingo shanu hottollo ha lesdi ɗo. To make sure that we protect the textile industry. Nonnon bo ardiɗo tokkal ICAC Mr. Eric Trachtenberg andini dow lesdi America be lesdi Nigeria fu botoran be famral majum. And ICAC is ready to help with Nigeria to help you achieve your goals. ICAC wallitan Nigeria ha hebbitingo anniyaji muɗum ha heɓango ummatore lesdi Nigeria babe kuuɗe be nanta sattingo risku lesdi ndi hedi heɓugo cede nastoje ɗe lesdi yaasi. We have discussed with them and we are happy that revival of textiles has started. Kankobo ardiɗo dental waɗoɓe limse ha Nigeria wato Director General of Nigerian Textile Manufacturers Hamma Kwajafa holli seyo dow famral man. Fodde ko warugo nasara en ha Nigeria be duuɓi arandeji ɓaawo heɓugo ndimu lesdi ndin ndemri ko hawti be hottollo on laati sembe risku lesdi ndin. Amma kadi ega heftugo nebbam petur jam lesdi ndin wudini shanu ndemri. Sey jotta gomnati les ardungal Bola Ahmed Tinubu annini fintingo shanu ndemri. Ha ma wakkere ndemri man laata i alɓawo
wakkere hedi lesdi Nigeria ndin heɓirta ceede nastoje. Iga saare laamu lesdi Nigeria wato Aso Rock, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV.